yettiral alhamdulillah aywa ko yettiral balannoɗo less fof jawatti adnede fattiraji yettiral tiri hano mboɗo sohluno ma ko jam min ɗon jewten seeɗa hay guila gartoɗa en keɓani yewtidde ni woni jewte ko waɗi fof yettuma mbiɗa jaruma tigi rigi hato yettu koye wawi hadde sabu an ko jaranmami ko mi yii ɗum tini tinno wona yimɓe ɗum ɗo fof jaranta ɗum jeeye cuuɗari ma lefta kureji ma fof la aɗa nodda ɗumen yo nelde ɗum mbawa rendinde cooda visa tawoya kam ga mboɗo yettuma no fewi sino ko sagam a yettataɓe ko mbaɗmi ko fof ko yidde ma tan mbaɗi gille hakkude men mi yiɗiranima kalis mi yiɗiranima jodda mbaɗa andi no mbaɗa Gitu. Target. Dan cuma memberikan. Agaknya. Tadi ada kan? Ada tunggu. Hijau di sana. Intelligent jaga kan? Coli yang kuliah yang jaga kan? Yang jaga zuran jaga film mas. Suara beda faktor. Macam? Mana ni bay? Untuk kan mau kenyam dengan jaga terasel, mana apa orang tan jumpa jamai nyala mau kau jadi jaga telah kan? Pasti. Mana? Mina ni minjil dia dah telah. Ha? Sebab kan yang orang kata orang muda, orang ni kan suka kayak orang ni kan gopirte orang nerama. Im suka orang ni kan gopirte suka mana he, orang ni kan gopirte. Suka be dilega keleng yang kan kakek ni libat kan dundo yang kan teleji yang jabara jurnal orang ni, wate. Suara di kawan ni bukan terang mana. Suara enggak. Saya ngomongnya deh kamu kayaknya hari suka kadi mana he kadi mana no pu belon nonton gopirton. Kongkong. Ante. Nyalle ma. Dia. Nyalle. Nyalle ya. Ya woni. Antampe. Mo ma hamdana. Arsel. Jam tene ngatanda. Da wonto. Mo ru. Wonton kay. Ngurnama. Modem dara. Mo nyantanda. Bara wone galle me nyantata. Dikado wonde pada. Ay no ko biya. Bara wone galle maron do. Mi borta wurtan kam mojo mi joro. Dalla on dam. Arsel. Jam tan ko. Da wonto. Alhamdulillah ngata. Okay. Jam tan. Jam mi gam jonta bane. Wadi bot. An ko adi bone nyandere ara eren mi halnima ya bar ya hayange bida kam gidida kam yalto bimi holto pada bida holtunde woyla jami yange tan haji man wonde cuglel ma Kono mi wi ma taw kam galle tamer taw man wonde cuglel ma wat sesal tejo ko tes modi waldan nanda ko nyaldan waldan heftinde law min mi yaltiram Allah wadi mi yalti o yotini yange ngam mo yidi at te wandanno yara bi wadde mbodonarum no jono dum mam nodin man ma regi do mi halnan don pudda wi dar yaha yange dum a yiru non tan mi yirara ngam ko non yaari ar wawno wiide mi an jehen yange mi heblo ha fewo heblo min jaade jonna min o ay an no mala ka tan ko kiram min hay kiram gora mi hiraade hay kiram gora mi hilade non damdo kiram artir hakkille ma wadanno wadi ko an fonno wiide yartir hakkille ma ar woni mawde kelle faada haar woni elman jama hangal dillo cugulel tan itti hakkille ma tan hangara wonti tan cugulel ananti wonde mo an yidan won cugulel hanne wonde cugulel ta ko harmi ala ko anya baade sara ya wayna ko mi jara ko welede ma
mi kanko mi alay makko hay joni kam min hay dara mi alay ma hankadi ko yaadu tan ko yaata kada ko dañi kam ñande no wi kam goggo jeynam so wona tan miijade tan yimɓe mi fiya no ron tan hami yabba mi fiya ko ron hami yabba so wona tan miijade tan horum hoynude so mi fiya ko an koynami Allah andi so mi fiya so fi ko non kaw on mbaam fiiden o kam hejjani mum o ko sawru ka so an miji so wona an miji mami gonno mo golle gilmo ko fiide ma mami gonno mo golle andi fo seeto non so mi waɗi ɗum ko horam koy neɗɗo woni neɗɗo ko miijaade yaskana bandu semode oɗo ne muusi wona dañi ko yettal kono kam tampi no feewi tampi kay kono yetto Allah yimɓe jakoraki no kam ko an jurmimi bo min ala hay probléme goto min ko an jurmimi fodde tan ko yettude Allah jiddo sago Allah mbanmi ko fof kum poddo wadde dum wadi mbanmi jettera hakkunde kan albor pour yettidam way wade fof kom bor pour yettidam tigari gari mandin ma kam to powda kam do mi tini dum tigari gari so hanki so hande wonno hanki ko mbanmi ko fof wata neddo tan juuma ka juumdo tan neddo tan juuma sabu gildi sahani mboɗo her sahayi huccidde ma darma sabu ɗen ɗon gacce tawi falde ko ganda fof ko hemnoɓe atan kam aduna tan kama kam pinni fof min juuli fof mboɗo duwana ma kadi mboɗo duwana ɓesgu ma kadi Allah jiddem bo wan to gonɗen to wona yimɓe jaggirno hen moƴƴuɓe hono mumen ngala so andun to ittimi ɗo min tan andu men ɗum to tawmi ɗo min koye def pumuji mbawan noon so fini si wawa yaha supermarché uji Allah mi yahora dente birtiɗo ko wala mi weeɗa jungo woni ɗum fof fof mi wuri ɗum ɗo hen fof mi wuri ɗum ɗo hen kadi won bandiraɓe yiyoɓe ma ni kon ƴewatama ni wiyata ɗum ɗo fof laaɗa hanti hen kanko no wawno ɗum ɗo te so wi noon min pelatama ke ko mbammi ɗo henne ko ñande ha joni arta yam sa ni woni hijjito jamma mi ɗum kayda juuma tan ka juumno tan meeɗa juumi a jaɓi a juumi hankandi kay ɗum yejjit ɗum waɗ ɗum caggal ma hankandi on dembo on kam jimmi tan ko nangana kam ɗum ha tiiɗa yeesama caggal am yeesama caggal am hono dembo won weeɓani moƴƴo on wawno wiide o ko gijo mbiyam en Allah haajam ala hen kono kanko o reeni tigi rigi ndendira ko man ndendira ko nafata wallahi o nangi hen wallahi mokko ala wano wiide o tukali tagse on ta ko kanko walla waɗimo noon suka e mawɗo fof wawi yadde muɗum kono noon fof la kam koye dow niidi ɓe yettom jarno Allah hokki kam kay inchallah on dañi sen dañi ɓinguel kam kanko ingirtu inchallah eyyi kay mboɗo wiya mi jokkitoya barma bo hankadi jarama jarama ina hoore mum momi ya poste mum yimɓe o fottirguel uddani naw wiɗi uddata on jerdimi yoni aɗa bam ngalaɓe annene wara feere kañum he neha na bammi tan wona yo ne annene kañum na neharat noon watte vraiment abrosere joɗɗo dirɗon mbimi gila ɗum ɗo ruftema haala sukaɓe kalta
wana tampere de sabu sukaɓe kam no wiide ha reɓe tel ko jogori ko tampi no yoni wal yeni ay so alani cuulel ɗo fijjani bowol waɗani haydara ko tele e kono kadi sukaɓe kadi ne jogui heure muɗum wona ñande fof kadi ya woppu ɗum hen kadi wona ñande fof ya woppu ɗum no mbaɗa ko beela ɗi kono noon an nambira kayida ɓuuro yaltirde ɗum jewna dewa yakkat ɗum yawa jibini yara kam jibi kay ko ƴewtama baɗanɗa ɗum kosam walla kafe ma beyi kono aɗa andi aɗa itti hakkilel ma tan aɗa horkiri aɗa fawi ngel ɗo min o dinninanimi o wona jiɗi wawi ko wallude o ittani haqqillam haydara maw hoyno ɗo so ittani ha yesso ko lawol rewe makko tan rewi ɗo hay kanko rewe makko enen gummidi guila ne pamdi ha en mawdidi hankkadi jiya on ɗo tan guitta hakkille ma tan hankkadi paya e makko a ñamata yarata hankkadi ko tango neɗɗo ko an won neɗɗo min ko minen hakkille moƴƴino gondigo eyyi kono ya hokkide hakkilel ma tan aɗa fawi ngel ɗo cuulel o ko jibinanno bara min woni mo jibina mimi jibina jon menda nanda mbere ka koccaɗo kono jinmi ko ya faam kanko jibinaɗo artir hakkille ma o artir hakkille ma hono wat artir hakkille ma o jooɗo min holto nañmi mboɗo jooɗo holko nañmi mboɗo jooɗo ni tan hakkadi aɗa woni mawɗo kalifa tan hankkadi ya rewe tan guel ɗo cukalel tan ala ñaami ala yari ngel ɗo cukalel de ko ni jiiruɗa ngel ko ni goppirta ngel ma ha yesso ko lawol rewe makko tan kono aɗa rewe cukalel tan a ñamata a yarata tan agrin cukalel ha yesso ko lawol cukalel ne jogui yumum jogui banga cukalel ko kala nañi kam kala jeyna mbiɓe mi so wala tan miijaade yimɓe fof de ene keɗi kam to indori Rawata? No mbaɗɗa? Aɗa selli? No galle waɗi? Bisimilla. No sukaaɓe? Liceli? Bisimilla ma. Bisimilla. Mawɗum ni kawma nani salminmo. Hiide jam. Ala. ngo ramata Ko ramata kay? Ramata? jarani boji ramata Anen. Ala. Nani bojji. jetten Allah Yettu Allah kay. Man kay yettu Allah kay. jetten Allah Ala timma wawde kam mbeɗon ɗo mbiɗa foofa oɗon jeeɗo Semori no fewi jetten Allah joddo heddo jetten Allah wala anne hara way jetten Allah rama massa hedga jodda no tawno men mbaɗi massa ramata jaɓenama o semori no fewi ar jot aɗa andi baɗɗoma accident ɗo mbeɗa wawno mayde tan wallahi fof ne wawno hedde hen massa arti ha yalti uktara mi arti galle mbeɗa haalda e moon yettere Allah no fewi kay jetten Allah massa ar jottoɗa rama jaɓen Allah umuy ley jottoɗo jot jaɓen Allah kala ko jiiɗa o semori kala ko jiiɗa semori no fewi ane sa yiroma nder wadde no mbatta ko Allah foti ko wonat tan o semori foti massa o semori no fewi ramata massa jaɓen Allah hol sukaɓe a addani no ala haɓen galle massa mi yewniɓe noon darnoɓe kay annene massa o semori yetten Allah no fewi o semori ane ko yettude Allah ande kay neɗɗo mayani wallahi ko yettata fof ne heeƴa hen fof ne wawno wonde hen kadi ko mawɗum docteur eɓe mbi yo rewe tan waɗa saaha fof balɗe ɗiɗi e yontere fof nawatmiɓe mbaɗa entraînement physiothérapie no wawi Allah ko moƴƴi wawi fof arta kala ka arta kono hayso ɗum wona jogam se ɓuri ko mawɗum ko keeciki tan koko bloqué tan kono noon kala ko
dañƴa yettu Allah par ce que mayi mo wana hoore mo haydara layne wonka neddo fof yettu Allah no way fof kam ñamana yara alde yimɓe ko yettude Allah ko yettira non muusino noon muusino ay musi kay kono ko yettira to mi joɗima ɗon e jalto ɗum garam man nanirde ɗum ni kay nen ha jahalni nan musino kadi ko ɗum ndeysan andi caɗele ɗe yimɓe hewɓe jiiɗino arde hôpital mi arino ha hôpital ɗo joni ɓe mbi ɗum ɗo aɗani joni corona o ko ɓeydi jaɓat hay goto naara ñande fof o ndeysan won nodduɓe téléphone yiɗɓe arde wallahi kade nadde nan gartuɗa galle o kam mattine en sabar mawɗum en tawone galle kam no fof ɓuuri hôpital kam kadi e bande en sa yimɓe ngara salmindema kadi sa yi bande tan a weltoto sa yi bande tan a weltoto sukaɓe fof jarama joni noon kam o dal addima jiɗnomi kam ko resnudema ɗiɗo konnguɗi goggo ma oɗo haja eyi ko Allah jogui jobdi ko Allah wawi yobdemo so tawi tan ko min yeɗata aljanna makko kam deme mum nana udditi eyi gila mi ala liggey ala fof ko waɗanta kam suuri kam omo itta hay kalis ni o nelde famille am Sénégal ɗum hori wan ko mbaɗmi accident ko jamma e ñalawma golle a doga ara hôpital defa artira eyi hay ko ɓooyani ko sehil makko tuubako kadi ko kañum ari ɗo joni ko kañum wonde yam ndeysan so yehi liggey ko on noon kam andi ndema toon ɓerdam no ɓuuɓe makko mbeɗa duwanimo Allah waɗa barke makko waɗa barke ɓesgu makko so waɗi ɗum de waɗi ko foti waɗi ko foti wadde kam ɓerdam so goore mon wanni keddiɗo hunde waɗi ko foti wadde jarama kadi neɗɗo hay goto andana hoɗum wallahi goto andara ko heftoyto ɗum janggo e jaam mi yetti bandiraɓe fof noon yetti bandiraɓe fof kadi aduna ko ɗon tan ndeysan wonno yimɓe awan hay goto miijonoy ɗum ɗo dogannoɗo en addan dañanno ne walli yimɓe fof e hande to waddini ɗum tagi neɗɗo foti tan ko yettude Allah artiri hakkille muɗum mo wondi fof wondire mum sibo Allah sabu hay goto anda ɗum ɗo weerata ko ɗum woni dartide hakkillaji ɗi yimɓe jurmodira ballodira jaafodira aduna wonani haydara kadi neɗɗo ni woni wonani haydara ene piito becce tan ɓe guittani gacce taw haydara nafata ko hajara ɗum ɗiɗi jokke mani he ɓuural hen addemaroma roppom tan anani ɗum noon moƴƴi tan ɗum kadi ramata jarama wayno poftorode seeɗa ni e fofto jiɗɗami ɗon ma nder suudu waɗa tampi seeɗa jarama ko musam se keji kino muusa haɗa waɗimi ɗon ma nder suudu ndami dow lese nawmi nder suudu foftose nawmi nder foftose eyi ɗum noon waddene sen jiidirami salmini taniraɓe salminiɓe toppiroɓe anani saɗa arta gongol adduɓe noon anani dey yiide jarama a heeɓiɓe aɗana jooɗi mbaɗum ɗo jooɗi won ko fonno yaltude telle ɗum gonnomi arandade gillan eske bisimilla hande ne wuli noon hande kay ko mawɗum an ƴiiɗa hande wirde wirdugol ngol gasata hankkadi ala wirdu ko moƴƴere Allah dewal Allah kay a ɓeydat tan kono usti ala eyi kono a ɓeydat tan kadi somi ari hay tawde wirdugol ngol kay hankkadi ala sa ari tan kam hankkadi mi dañi ko wirdu wirde daña ko ɗum addi mbima wirdugol ngol hankkadi hay ko sahara gila suudu to hen aɗa wirda ha ɗo ene mi ari mi takkimama poɗɗa hay hankadi ko joƴinde kuris o e jewten eyi bisimilla wona jogui yewtere nde gadduɗa jogui yewtere andu wulani ha ɓurta ittata laafka seeɗa laafa en kurus en hankkadi no sertude en natti werde ala wona sertude kono ene wuuli laafa ka guitta fawa e leydi so eyi ɗum noon wadde mi rokkima taɗa itti hankkadi no kam wonon hay ɗum ɗo jinmi ko janggo guitta ɗum ɗum noon an noon haɓɓi ko tiiɗi
hiko ka bumi hati ni wide babiran kadi yo fembo wayre mum min de kam yona kam yo usti kono it ala usere tan ngusso ha do hen min mi ida na dum wayni hen welani min fe e joni fadam ha samti gitta won waji goto non gan fembe jaden to do joni no wodi ko ma jettino auto kadi hande o jour ni frabla dañata ko ngar samedi wala dimanche jento kadi wada kadi on duggorden ko faari kadi barno bangi afrique ala chadene inshallah jokit kas ma on no jon jarmino kono yarta ni wuli dum dona itta dum nda jokira no wadde galle sa woni hen ɗaminto fof neɗɗo no wawi honngude joni joni bafal tan mbiya ɗum bisimilla tawa kam no andirma bowal mi kadi ko noon tawranma nder galle kono koye nder galle gonɗa ɗum ɗon he itta sa fayyade mbaɗa ɗum danima he ɓuuri min gañi tan to gulle kadi tan pindem ala wulani ngol gulgol ani min habibe mi yiɗa hedere ko leftat ma ɓe wulani ngol gulgol de kono noon ko noon tan ko noon ko mbiɗa fof tan yaata ko jam min de jinnom ko waynadem jinnom yaltude seeɗa so mbiɗa daña paɗa paɗen ko ɗo tan jinnom yaltudere sehilaɓam ɓe tan jalten to sehilaɓe maɗo wala min tan goto yinno yaltude an min kala paami yaltude mbiyanmami ko ar jaaden jiya ko jiimi ko nana kadi ko nanmi ko kadi daña e ko dañmi ko walla daha e ko dañmi ko kono sa yalti andan goto ha nawrani kadi sa wawi dañde sehilaɓe kadi ɓe mi anda kadi saɗa yaka ma nawrata mi anda ɗumen kono habibi jiyata o wi o haali gonga kono jiyata ɗo en min jinmo yaade sehilaɓam ko sehilaɓam yontam mbawmi yaadude an joni somi yaadema mbawi wiide iyano oɗo babiraɗo jaaduɗa ɗum fof minne joni ko ɗum gañanmi hen ɗum addeni mbimi waddeni mi woppatan goppa kam tan min mi yaha par ce que toon ko sukaɓe tan gon toon mawɓe ngala toon mboɗo wawi woppudemo jaaha kono ko gañƴa ko kam hankkadin ko ɗakke ma iwata tawa ɗo babiraɗo ittima guila sénégal addima ha ɗo sa añi yiidede mo kam ɗiɓade hono ne weñini ala wona weñade annene habibi aɗa andi jamanu men hande oɗo saaha min goni ɗo ko gonga